Naam. Wa hiya, no simoore nde, eey, 40 aya. Naam. Aayeeje maana 40. Eey. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam. La uqsimu bi yawmil qiyamah. Naam. Wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Naam. Ayahsibul insanu allan najma'a izamahu. Bala. Naam. Bala qadirina ala an nusawwiya banana. Naam. Bal yuridul insanu liyafjura amama. Naam. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Naam. Idha baraqal basaru. Naam. Wa khasafal qamaru, jumi'ash shamsu wal qamaru. Naam. Yaqulul insanu yawma'idhin aynal mafar. Naam. Kalla la wazar, ila rabbika yawma'idhinil mustaqar. Naam. Yunabba'ul insanu, naam, yawma'idhin bima qaddama wa akhkhara. Naam. Balil insanu ala nafsihi basira. Naam. Walaw alqa ma'azirahu. Naam. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Naam. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu. Naam. Fa idha qara'nahu, naam, fattabi' qur'anahu. Naam. Thumma inna alayna bayana. Naam. Bismillah, en mballkinimi innde Allah. Naam. Arrahmani, joom yurmeende. Naam. Yo huftidinni to aduna. Eey. Arrahimi, joom yurmeende. Naam. E heeraniiɗo julɓe to laakara. Eey. La uqsimu. Naam. O wi mboɗo woondira bi yawmil qiyama. Naam. E woondiri ñalawma darngal. Eey. Wala uqsimu, mboɗo woondira, naam, bin nafsil lawwama. Naam. Fittaandu maana ñiŋooru hoore mum. Naam. Woondiri maana fittaandu. Eey. Ñiŋtorooru maana hoore mum. Naam. Ene wiyana maana joomum. Eey. Aan de a haanaani waɗde ɗee ɗoo geɗe. Naam. A ɓuri maana waɗde ko mbaɗɗa ko. Eey. Woondiri ɗoon maana fittaandu. Naam. Ayahsibul insan. Eey. Ene sikka maana neɗɗanke jedduɗo Allah. Naam. Allan najma'a. Naam. Wonde min ngummitintaa mo. Eey. Min ndenndini izamahu maana ƴi'e makko. Naam. Wala min ngurtina mo. Eey. Omo sikka ɗum kanko neɗɗanke maana jeddo o. Naam. Eey, bala ko noon. Eey. Amin payi ummitinde neɗɗo o. Naam. Min ndenndina maana ƴi'e makko. Eey. Bala ko noon qadirina. Naam. Minen de maana hamin kattani. Naam. Maana ummitinde neɗɗo o. Eey. Ala an nusawwiya, hamin ponda. Naam. Bananahu, guje maana peɗeeli. Naam. Allah woondiri ɗo, eey, pittaandu maana ñiŋooru hoore mum. Naam. Wonaa no bannge pittaali, eey, waɗi maana o pecce maana jeeɗiɗi. Naam. Ene woodi fittaandu wiyeteendu, eey, nafsul ammaara. Naam. Ene woodi maana lawwama. Eey. Ene woodi mulhima. Naam. Ene woodi mutma'inna. Eey. Ene woodi radiya. Naam. Ene woodi mardiya. Eey. Ene woodi kamila. Naam. Ɗiɗo pittaali maana jeeɗiɗi. Eey. Woni maana façonŋaaji, naam, maana pittaali maana yimɓe. Naam. Pittaali wiyeteendu ammaara. Eey. Ɗum ko yamiroore maana bonannde. Naam. Woni pittaali heefereeɓe. Eey. Alaa ko yamirta joomum. Naam. So wonaa maana bonannde, naam, yeddude Allah, eey, e waɗde maana sirkuuji. Ɗum woni to Allah wiyata, naam, wa ma ubarri'u nafsiya, eey, inna nafsa la ammaratun bissu'i, naam, illa ma rahima rabbiya. Naam. Ɗum adi maana e bannge pittaali, eey, e heen wiyeteendu, naam, maana lawwamatu, ɗum woni ɗo Allah maana woondiri ɗo en. Naam. E heen maana mulhimatu, eey, maana lonnginooru joomum, naam, maana golle, maana moƴƴe. Naam. E heen mutma'inna, eey, hiɓindiino bannge diine. Naam. E heen radiya, eey, welaandu maana ñaawooje Allah, naam, maana e hoddiro Allah. Eey. E heen mardiya, naam, pittaandu maana ndu Allah wela. Eey. E heen kamila, naam, ndu woni maana timmundu. Eey. Woni Allah, yahsibul insanu. Naam. Yehi neɗɗanke maana jeddo o, omo sikka. Eey. Allan najma'a, min ngummitintaa mo, hamin ndenndina. Naam. Izamahu, ƴi'e makko. Eey. Bala ko noon tigi. Naam. Hamin payi wurtinde maana neɗɗo o. Naam. Bala ko noon qadirina. Eey. Enen de hamin kattani renndinde denndaangal maana ƴi'e maana neɗɗo o. Naam. Ala an nusawwiya, hamin ponda. Eey. Bananahu, guje maana peɗeeli makko. Naam. O wi bal ɗaci yuridul insanu, eey, ene muuyi hono neɗɗanke maana jedduɗo Allah. Naam. Liyafjura amamahu. Naam. Nde o yeddata ñalawma maana darnga. Eey. Yasalu, omo naamndo. Naam. Ayyana yawmul qiyama. Naam. Ñalawma darnga o. Eey. Holnde o jogori maana daraade. Naam. Omo naamndoro ɗum. Eey. Sabu maana yeddude maana e jalkitde. Naam. Alay fa idha baraqal basaru. Naam. So tawi maji maana ndaarande. Eey. So tawi maana majal maana maji. Naam. Idha baraqal basaru. Eey. So tawi gite maana maji. Naam. Wa khasafal qamaru. Eey. Lewru maana munnaama. Naam. Idha baraqal basaru. Eey. So tawi maana gite maana kuli. Naam. Wa khasafal qamaru. Eey. Lewru maana munnaama. Naam. Lumière lewru maana ittaama. Eey. Jumi'ash shamsu wal qamaru. Naam. Naange e lewru maana ndenndinaama. Eey. On sa lumière maana ittaama. Naam. On ñalawma de. Eey. Yaqulul insanu. Naam. Ene wiya neɗɗanke jeddan hoore maana ummital. Eey. Yawma idin, on ñalawma. Naam. Aynal mafarru. Naam. Holto dadirgal maana woni hannde? Eey. Allah wi kalla alaa. Naam. Hannde de dadirgal maana woodaani. Eey. Kalla alaa. Naam. Dadirgal maana woodaani. Eey. La wazara. Naam. Maana jooñorgal maana alaa. Naam. Ila rabbika. Eey. Tawde e joome. Naam. Yawma idin, on ñalawma. Eey. Al mustaqarru. Naam. Woni maana ñiiɓirgal. Naam. Denndaangal maana tagoore. Naam. Denndaangal maana tagoore. Eey. Ma daro yeeso Allah. Naam. Maana hasbi, maana golle ɗumen. Eey. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. نعم. بل الإنسان على نفسه بصيرة. نعم. ولو ألقيت موازينه لا تحرك به لسانك لتعجل به. نعم. إن علينا جمعه وقرآنه. نعم. فإذا قرأناه نعم. فاتبع قرآنه. نعم. ثم إن علينا بيانه. نعم. وينبأ الإنسان. نعم. On ñalawma de kala neɗɗo ko maana mo habare. Eey. يومئذ on ñalawma. نعم. بما قدم kala ko ardinno e golle. نعم. وأخر kala ko sakkiti maana gollaade. نعم. On ñalawma de maana so ari. Eey. Kala maana neɗɗo. نعم. Ma Allah habru ɗum ko gollanno o waɗa ɗum. Eey. Ko adi maana gollude ngurdam makko. نعم. E ko sakkiti maana gollude. Eey. E nangal golle makko. نعم. O holle ɗum maana haa o yiya. Eey. O wi بل الإنسان. نعم. O wi بل ɗaccu الإنسان maana neɗɗanke. نعم. على نفسه hoore makko. Eey. بصيرة. نعم. Kala neɗɗo de maana no humpiri maana hoore mum. نعم. Neɗɗo fof ko seede maana hoore mum. Eey. Taw neɗɗo welata maana ñukkindaade. نعم. Kono kala neɗɗo no anndi ko haalte mum. Eey. بل الإنسان، بل ɗaccu الإنسان neɗɗanke. نعم. على نفسه hoore makko. Eey. بصيرة ko seede wonande hoore makko. نعم. Neɗɗo fof no anndi maana golle mum. Eey. ولو ألقى hay sinno weddiima kanko maana neɗɗanke o. نعم. موازينه maana ngantuuji makko. نعم. Hay sinno addi denndaangal maana ngantuuji. Eey. Yala hawa jaɓane waasa maana leefteede. نعم. Wona maana jaɓanteeɗo. Eey. يوم القيامة ñalawma darnga. نعم. Kanko jeddannooɗo Allah. Eey. So ara yeeso Allah, نعم. omo jogori leefteede. Eey. Hay sinno addi denndaangal maana ngantuuji, o نعم. wona maana jaɓanteeɗo. Eey. O leefteteeɗo maana e jeeynge. نعم. Allah wiyan Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Eey. Te Qur'aana jippine dow ma. نعم. لا تحرك به woto dillin. نعم. لسانك ɗemngal ma. نعم. لتعجل به. Eey. So maana heñaade reftude maana e Qur'aana. نعم. So Jibril ne jannga ma Qur'aana, Eey. woto heño pour yiɗde reftude heen. نعم. Alaa accu haw gayna maana janngude. Eey. E on sahaa maana ndefta heen. نعم. Woto hul maana aɗa yejjira. Eey. إن علينا جمعه. نعم. Ene defi min renndino Qur'aana o. Eey. E nder maana becce ma. نعم. A wona maana jejjuno Qur'aana. نعم. وقرآنه. Eey. Min ndenndino e becce ma. نعم. وقرآنه. Eey. Min paamnu ma haa jooni ngana ñaawaaji ɗe. نعم. Wona ala min janngin ma Qur'aana. Eey. فإذا قرأناه. نعم. Fe amin jannga ma Qur'aana. نعم. Jibril sene jannga ma Qur'aana. Eey. فاتبع reftu. فاتبع maana قرآنه. نعم. Accu haw gayna maana janngande ma. Eey. E on sahaa ndefta no wiruno ni, نعم. Kanko maana Jibril. Eey. ثم إن علينا. نعم. En defi min بيانه. نعم. Faamnude maana Qur'aana. نعم. Allah wi كلا kono. Eey. بل ɗaccu يحبون العاجلة. نعم. Kamɓe yedduɓe Allah. Eey. Kamɓe de ɓe njiɗi maana ko oɗo maana aduna. نعم. Ɓe ɓurni maana aduna e dow maana laakhara. نعم. كلا، كلا kono. Eey. O wi بل ɗaccu يحبون العاجلة. نعم. Kamɓe de ɓe njiɗi maana ko neema aduna. نعم. Ɓe njiɗi maana ko ngurdam aduna. نعم. ويذرون الآخرة. نعم. Ɓe ɗacci maana baraaji laakhara. نعم. Ɓe gollanaani maana laakhara. Eey. وجوه jeese يومئذ on ñalawma. نعم. On ñalawma darnga maana dari. Eey. Yoga jeese on ñalawma. نعم. ناضرة. نعم. Wonata ko jeese maana jalbuɗe. نعم. إلى ربها fewde e joomum ناظرة. نعم. Aɗa ndaara maana yeeso Allah. Eey. Jeese maana julɓe on ñalawma. نعم. Ko jeese jalbuɗe maana jooɗe. Eey. Ndaarooje maana yeeso Allah. نعم. وجوه yoga e jeese يومئذ on ñalawma. نعم. Jeese heefereeɓe. Eey. باسرة ko ɓaleeje maana kurum. نعم. تظن maana aɗa sikka Allah jeese ɗe maana niɓɓiɗɗe. Eey. أن يفعل بها. نعم. Ko waɗa e jeese heen. Eey. فاقرة nanñooji. نعم. Ko Allah jeese ɗe maana ɓowluɗe. Eey. Ma sikka ko niɓɓere maana taƴa. نعم. Niɓɓere jamma maana taƴa. Eey. Ko huura e maana jeese heen. نعم. Allah jeese ɗe maana niɓɓiɗɗe. نعم. O wi كلا kono. Eey. إذا بلغت التراقي. نعم. Kono jogorɗo maana maayde. Eey. So ruuhu makko fooɗaama. نعم. A yettiima maana ƴiye maana deere. نعم. A yettiima ƴiye maana daande. Eey. وقيل on sawa me saraaji ɓe ngona wiide. نعم. وقيل maana wiyene. Eey. من راق. نعم. E mocce o maana mocce mo. Eey. وظن amo yanana kanko maana o ruuhu mum. نعم. Kono haa yetti ƴiye daande. نعم. وظن amo yanana. Eey. أنه no oɗo ñalawma. نعم. الفراق. Eey. Ko woni koye seertude aduna. نعم. Woni maana koye waynaade maana aduna. نعم. والتفت الساق بالساق. نعم. Ɗon sa korle ɗe maana piindira. Eey. Kala maana korlal. نعم. Ene wayno maana gonngal. نعم. إلى ربك fewde joome. Eey. يومئذ on ñalawma. نعم. المساق. Eey. Koye joome woni maana soggirde. نعم. On ñalawma de ruuhu o ma sogge. نعم. Arta maana yeeso Allah. نعم. So tawi maana kanko maana maayɗo o, Eey. wona juulɗo addaama yeeso Allah. نعم. E on sahaa wiyene. Eey. فلا صدق. نعم. Aan de a gooŋɗinaano Allah. Eey. ولا صلى. نعم. Te maana juulaano. نعم. ولكن ko woni كذب o fiya finniino. Eey. Maana Qur'aana. نعم. وتولى duurniɗaa. Eey. Wala saddaqa, o goonɗinaali Qur'aana, kanko jeddunooɗo Allah. So addaama yeeso Allah, on sa maleykaaji mbiya, oɗo waaji de, wala saddaqa, kanko de o jaɓaano Allah. Wala salla, te o juulataano. Walakin ko woni kazzaba, o fenni Qur'aana. Wa tawalla, o ɗurniima caggal maana limanaagal. Summa dhahaba, mo yahanno, ila ahlihi, fewde e koreeji makko. Yatamatta, mo farno. Awla laka, jeŋe de maana woodaniima. Fa awla, a hande maana halkaare. Jeŋe maana woodaniima. Fa awla, te kadi a hande maana halkaare. Summa awla laka, e tuma maana jeŋe maana woodaniima. Fa awla, a hande maana halkeede. Ayahsibul insanu, ene sikka maana neɗɗanke, allan an yutraka sude, mbela kala neɗɗo ene sikka, an yutraka kanko de ko o ɗaccaaɗo, sudan maana ko dunnaaɗo, neɗɗo maana woto sikku, ko tagaaɗo omo dunna, kono no mbaalu walla mbeewa ni, alaa neɗɗo de nanndaani e dammuwol, hay gooto Allah tagaani, taw tan ko dunnaaɗo omo ñaama omo yara, hay huunde alaa ko waɗde e dow mum, alaa wonaa noon de, alam yakun mbela walla tawi kanko neɗɗanke o, nutfatan ko toɓɓere, min maniyin e maniyu, dunna maana maniyaɗo, kanko oɗo neɗɗanke, ene laataaki maana a faami, ko adii omo wona neɗɗo, wonno toɓɓere maana maniyu, summa kana refti o laati, alaqatan maana heɗɗere, maana ƴiiƴam, fa khalaqa e on sa Allah tagi heen, maana e nden maana toɓɓere ƴiiƴam, Allah tagi heen maana neɗɗo, fa sawwa, o fonni maana ƴiye neɗɗo o, fa ja'ala waɗi minhu e toɓɓere he, az-zawjayni, maana sinndondirɓe maana geɗe ɗiɗi, az-zakara wal unsa, gorel maana e dewel. Alaysa dhalika, mbela laataay Allah baɗɗo ndaani o, bi qadirin on de ne hattani, ala an yuhyiyal mawta, nde wurtinta maana maayɓe, on Allah de ne waawi wurtinde maana maayɓe, bala ko noon. Suratul Insani, ko e simoore maana neɗɗanke, makkiyatun ko makkiyankoore, aw madaniyatun, walla wiyaama ko madaniya. Wa hiya simoore nde, 31 aya, 31 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna a'tadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Bismillah, en mbellikiima innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende, yawno huftidinne to aduna. Arrahimi, joom yurmeende, heeraniinde julɓe to laakara. En ndeeɗo maana simoore. Ene wiyee suuratu Hal ata, ene wiyee suuratu Amsaj, ene wiyee suuratu Dahri. Jogii maana innde tati. O wiyi haala ko noon, ata ari, alal insani, ari maana neɗɗanke hiinun maana sahaa, min ad-dahri maana e zaman, lam yakun o laataaki kanko neɗɗo, shay'an maana ko huunde, madhkuran haalteende. Ko neɗɗo de ari maana e sahaa, neɗɗo wonaani maana hay huunde, ko adii Aadama maana ene tagee, maana neɗɗo wonaani hay huunde, caggal ko adii maana neɗɗo ma Aadama ene tagee. Ko e neɗɗo de wonaani huunde maana inneteende, walla huunde maana haalteende. Nde Allah yamiri maleyka, yo yaa nokku e maana e ɓakkere, walla nokku e maana e leydi, façonŋaaji leydi maana ceertuɗi. On sahaa nden maleyka o nokki maana leyɗeele maana ceertuɗi, leydi ndi maana jiɓɓa, waɗa maana ɓakkere ni, waɗa maana ɓakkere, haa ɓakkere nde maana luuɓi, on sahaa ɓakkere nde maana sojjina saari, maana Aadama muula heen. Nde o muula kanko Aadama, o woni heen duuɓi maana 40, o wonaani hay huunde. Ɓakkere nde jiiɓaama, duuɓi 40, maana nde saanna, duuɓi maana 40, nde Aadama taga, duuɓi 40 goɗɗi, maana ene liira maana e naange. Aɗa watti maana senglude, on sahaa ruuhu maana wutta heen, duuɓi 120, neɗɗo wonaani huunde haaleteende. E caggal mum nde ruuhu maana wutta heen, on sahaa woni neɗɗanke, watti daraade ene yaha, maana ene haala, ene golla kala ko yiɗi maana gollaade. O wiyi haala ko noon, ata maana ari alal insani, maana e neɗɗanke Aadama, hiinun sahaa min ad-dahri maana e zaman, fadde duuɓi 40. Lam yakun o laataaki shay'an ko huunde, madhkuran haalteende, walla huunde maana jangtoreende. Inna no minen khalaqnal insana, min tagi maana neɗɗanke caggal nde min tagri dañde Aadama. Min tagi maana neɗɗanke, maana ɓiɓɓe Aadama en, min nutfatin e toɓɓere, amsajin maana jillunde, maniyu gorko e maniyu debbo, ko ɗum maana rentata, wona maana neɗɗo. Nabtali, amin jarribo maana neɗɗo o, min ngaddama oɗo aduna, amin jarribo mo. Fa ja'alna, min mbaɗi mo kanko neɗɗo o, Sami'an ko nano, basiran ko jiyo. Naam. Omo jogii sifaaji Allah, kanko maana neɗɗo o. Naam. Omo jogii maana sifaaji Allah. On Allah ko nano, Allah maana ko jiyo. Naam. Ɗum waɗi ɗum kanko neɗɗo o, sami'an maana ko nano, basiran maana ko jiyo. Naam. Inna hadaynahu sabila, imma shakiran, wa imma kafura. Naam. Inna min hadayna, min laɓɓinini mo, as-sabila maana laawol. Naam. Min feññinini mo, laawol maana peewal. Naam. Imma kafiran, wa imma shakura. Naam. Imma shakiran. Imma shakiran. Inna hadaynahu sabila, imma shakiran, wa imma kafura. Naam. Wa imma shakiran, ma woni mantuɗo neema Allah, woni gonɗinɗo Allah, wa imma kafura, Allah woni maana jedduɗo Allah. Naam. Kono min laɓɓinini mo kam, laawol maana peewal, e laawol maana ooñaare. Inna no minen a'tadna, min keblani lil kafirin, wonande yedduɓe Allah. Naam. Salasila maana silsilaaji, maana e jeynge jahannama. Naam. Wa aghlalan e lolluɗe, wa sa'iran e jeynge maana sa'ir. Naam. Innal abrara, ayna maana ɗigguɓe de, gonɗinɓe Allah. Naam. Yashrabuna ɓe ne payi maana yarneede, min ka'sin e kaasuuji maana sangara. Naam. Kana laati mizajuha, ene jilla e on sangara. Naam. Kafuran sewte maana kafur. Naam. Kafur ɓuranteeri, ene wiya maana kafur. Naam. Aynan maana ko sewnde. Yashrabu biha, ene yara maana e sewnde he. Ibadullahi, waliyaaɓe Allah, maana maccuɓe Allah. Yufajjirunaha, sewnde ene fucci toon. Naam. Tafjiran maana e fuccirgol. Naam. Yufuna ɓe kumnanno kamɓe ɓeɗo waliyaaɓe Allah. Naam. Bin nazri, ɓe tewi ɓe takkanino Allah. Naam. Ɓe kumnanno maana takkere. Wa yakhafuna ɓe kuli yawman ñalawma. Naam. Kana laarima sarruhu warade on ñalawma. Mustarira. Naam. Ko huunde maana saktinde. Naam. Wa yut'imuna ta'ama. Naam. Aɓe ñamminanno maana ñamiri. Ala hubbihi maana wondude maana yidde. Naam. Aɓe ñammina maana ñameeje. Wondude sahaade ɓe njiɗi maana ñameeje ɗe. Naam. Ɓe cakko ɗum maana miskineeɓe. Maana ñaamde haa haara haa kedda, haa heddo aɗa rufoye, mbiya aɗa sakko maana almuɓe. Naam. Wala kamɓe so tawi aɓe ñammina, maana ko sahaa nde ɓe njiɗi nde, ko maana ɓuri yidde o. Naam. Ɗum woni maana ko ɓe ñamminta. Miskinan maana miskineeɓe, wa yatiman e alyatimeeɓe, wa asiran maana e dahaaɓe. Naam. Ɓe mbiya kadi innama nut'imukum, min de min ñamminiri on, li wajhillahi ko sabi Allah. Naam. La nuridu minkum, minen de min muuyani mon, jazaan maana njoɓdi, wala sukura wona mantoore. Naam. Min muuyani moɗon njoɓdi, walla wiyeede a jaaraama. Naam. Alaa minen min mbaɗi ko sabi Allah. Naam. Inna nakhafu, so minen de amin kuli, rabbina ummoraade joomi amin. Naam. Yawman ñalawma, abusan maana ɓaleejo. Naam. Ñalawma maana ñirɓiniiɗo, qamtarira, cattuɗo maana balawol. Naam. Amin kuli maana on ñalawma. Wa waqahumullahu, o wi Allah maana danndiiɓe, kamɓe ɓeeɗo faaɓe ndaani. Naam. Golle maana ɗee ɗoo golle. Wa waqahumullahu, Allah ma dannduɓe. Naam. Sharra zalikal yawmi, bone on ñalawma. Naam. Wa laqahum, Allah maana no hokka ɓe. Nadratan, jeese maana daneeje. Naam. Wa sururan, e weltaare. Maana e galle maana aljanna. Naam. Wa jazahum, Allah ne yoɓa bima sabaru, sabu maana ko ɓe muññoo to aduna ga. Naam. Jannatan maana aljanna. Ɓe naatne aljanna. Naam. Wa hariran, ɓe ɓorne toon. Naam. Comci maana harira. Naam. Muttaki'ina fiha, ɓe tuugo e nder aljanna he. Naam. Alal ara'iki, dow maana daruɗeeje. Naam. La yarawna, ɓe njiyata. Fiha, e aljanna he. Naam. Shamsan maana naange. Naam. Wala zamharira, wala mbooyi. Naam. Naange alaa maana aljanna. Mbooyi maana alaa toon. Naam. Nguleehi maana alaa toon. Kon ko ɓuuɓol maana kisal. Naam. Woni maana e aljanna he. Naam. Wa daniyatan alayhim, ene ɓalliiɓe kamɓe yimɓe aljanna, zilaluha, ɓuuɓeeje aljanna, maana ene ɓalliiɓe, woni leɗɗe aljanna, ko leɗɗe maana ɓalliiɗe. Wa zullilat, maana ene yalta, qutufuha, ɓesnooje leɗɗe aljanna, ko huunde maana yaltaade, tazlilan, maana yaltugol. Ay udniyat samaratuha, wa yanaluhu alqaimu, wal qa'idu wal mudtaji'u. Sa dariima aɗa heɓa, sa leliima aɗa heɓa, sa jooɗiima aɗa heɓa. Kala façon ŋaaji, e façon ŋaaji neɗɗankaagal. Sa waɗi ɗum, ɓesnooje ɗe ngarat haa cawna ma. Kala mo njiɗirɗa, ko noon woni no mbaɗirta. Yudafu alayhim, ene wanngine yimɓe aljanna, bi aniyatin, maana a faami, bi aniyatin, ngendu ka on, min fiddatin, maana e kaalis, wa akwabin, e koppuuji, walla mbiya maana mbulkuuji, Kana laatiima, qawarira, qawarira. Ko weeruuji, maana weeruuji. Nganndine maana weeruuji e nder maana aljanna. Weeruuji maana sangara. Mbaɗaari maana sangara. Min fiddatin maana faami. Weeruuji pewniraari kaalis maana daneejo maana jooɗo. Qaddaruha. Min koddiri maana oɗo neema. Taqdiran e koddirgol. Yusqawna ɓe njarne. Fiha e aljanna he. Kasan maana kaasuuji sangara. Kana laati mizajuha. Ene jilla maana e ɗam njaram. Zanjabila. Ko wiyetee maana zanjabil. A faami. Zanjabilan, ene jilla heen, maana hono zanjabil, eɗen mbiya ɗum maana jinjeer. Ko e jinjeer ene waɗa e ɗam maana njaram. Ko e aynan maana ko sewnde. Ko e jinjeer o ko sewnde. Fiha ene aljanna. Tusamma sewnde nde ne wiyee salsabila. Sewnde wiyetee ko salsabil. Sewnde maana jinjeere. Won ko jilletee maana ɗam njaram. Wa yatufu alayhim, ene wanngine yimɓe aljanna. Wildanun suhaaɓe, mukhalladuna maana sasooɓe. Boyuuji maɓɓe, kamɓe maana yimɓe aljanna. Kala cuuɗel maayno ngel, o ngel hellifaaka. Ngel so naati aljanna, o wonata ko boyi ne liggo e nder aljanna. Naata e nder galleeji maɓɓe, maana gollooɓe maɓɓe. Fa iza ra'aytahum, wi sa yi gollooɓe, hasibtahum maana cikka, lu'lu'an maana ko ɓe kaŋŋe, mansuuran maana caktaɗo. Ko yo Allah boyɗi maana yooɗde, sa yii ɓe, ko e cikkata ko ɓe kaŋŋe maana caktaɗo. Kaŋŋe so tawi maana yarnaama, ko wayata yooɗde ni, ko noon de suhaaɓe ɓe mbayi yooɗde. Alaa ko haali kam gollanteeɗo. Wa iza ra'ayta, so tawi maana a yii, samma toon, sa yii aljanna to de, ra'ayta njiya na'iman maana neema, maana neema maana mawɗo, mulkan e laamu kabiran maana mum. Ko e aljanna de, sa yii aljanna, ma yii toon maana neema mo ngannduɗaa siforaako, njiya toon laamu maana mum. Alihim, o wi maana ene suura e dow maɓɓe. Siyabun comci, sundusun maana sundus. E ɓorno e aljanna, comci biyeteeɗi maana sundus, woni maana harir. Wa khudrun maana bulaaji. Wa istabraqun, e comci maana cewɗi, maana harir. E ɓorno e nder maana aljanna. Wa hullu, ɓe cinkire, asawira jawe, min fiddatin maana kaalis. E ɓorno e jawe maana kaalis, kamɓe maana yimɓe aljanna. Wa saqahum, ene yarna ɓe. Rabbuhum, joomiiɓe, saraban njaram, tahuran maana laaɓɗam. Inna haza, ayno oɗo neema, kana lakum jazaan. Ɗum ɗo de ko neema wonande on, on maana julɓe gomɗinɓe Allah. Wa kana laatinoo, sa'yukum golle mon, mashkuran ko mantaaɗe. Aduna heeɗi onon gollanno, maana golle moƴƴe, ɗum tagi Allah yoɓi on ndiɗo maana njoɓdi. Inna no minen nazzalna alayka alqur'ana. Min jippini e dow ma a Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, alqur'ana, deftere Qur'ana, tanzilan, jippingol. Fasbir, muñ, li hukmi rabbika, e ñaawoore joome, jiltina nelal ngal Allah nelma ngal. Wala tuti, wota ɗowto, minhu, e maɓɓe, asiman, kewɗo maana bakkaat, aw kafuran, walla jeddo Allah. Wota ɗowto on, wayno Walid bunil Mughira, e ko nande makko. Wadhkur isma rabbika, jangto innde joome, bukratan, subaka, wa asilan, maana kihiɗe. Wa min al-layli, ummoraade jamma, fasjud lahu, maana rew Allah, so tawi jamma ari, maana juulan Allah, won futuro maana geeƴe, maana juulan Allah, wa sabbihu, maana juulan Allah, laylan ɗawila, jamma maana juutɗo, rew heen Allah kinkijinoɗa, maana ñaagoɗa Allah moƴƴere, mooɗoɗa musibbaaji. Inna haulaa'i, ayno ɓeeɗo yeddooɓe Allah, yuhibbuna al-ajila, kamɓe de ɓe njittan maana ko aduna, wa yazruna, ɓe ɗacca, wara'ahum, maana caggal maɓɓe, yawman, ñalawma, saqilan, maana cattuɗo. Nahnu minen khalaqnahum, minen de maana min tagi ɓe, kamɓe maana yimɓe, wa shaddadna, min cembini, asrahum, maana terɗe maɓɓe. Wa idha shi'na, so tawi min kaajino, baddalna, hay min mbaawi wositaade, amsalahum, yeruuji maɓɓe, sinno min kaajino, hay min mbaawi halkude ɓe kamɓe yimɓe, min mbatta tagoore wonde, maana ko nande maɓɓe, tabdilan, maana baylirgol. Inna haadihi, ene oɗo Qur'aana, tadhkiratun, ko waaju, wonande tagu wonande, faman sha'a ittakhadha, kala mon kaajo yo jogiro, ila rabbihi, fewde joomihu, sabilan, maana laawol, kala mon kaajo yo wacciro oɗo Qur'aana. Wa ma tasha'una, on mbaawa wacciraade Qur'aana, illa an yasha Allah, wona caggal maana nde Allah haaji. Inna Allah, no Allah, kana, laatiima, aliman, ko ganndo tagoore makko, hakiman, karalla e golle makko. Yudkhilu, Allah de ne naatna, man yasha, mo haaji naatnude, fi rahmatihi, e yurmeende makko, woni maana aljanna makko. Wa zalimin, so tawi o tooñi maana koye mum jeddi Allah, a'adda A'adda lahum, ɓen de Allah heblanii ɓe, azaban alima, lepte muusɗe, maana to laakara. Naam. Suuratul Mursalaati, ko e simoore Mursalaati, makkiyatun, ko makkiyankoore, wa hiya, simoore nde, 50 aya, ko 50 aya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal mursalaati urfa, wal aasifaati asfa, wan naasiraati nasra, fal faariqaati farqa, fal mulqiyaati zikra. Innama tu'adun zikra, uzran aw nuzra. Naam. Innama tu'aduna lawaqi'. Naam. Fa idha an-nujumu tumisat. Naam. Wa idha as-sama'u furijat. Naam. Wa idha al-jibalu nusifat. Naam. Wa idha ar-rusulu uqqitat. Naam. Li ayyi yawmin ujjilat. Naam. Li yawmil fasli. Wa ma adraka ma yawmul fasli. Naam. Waylun yawma'idhin lil mukadhdhibin. Naam. Bismillahi. En mballitini innde Allah. Naam. Ar-Rahmani, joom yurmeende, naam, huftidinne to aduna. Ar-Rahimi, joom yurmeende, naam, e heelanine julɓe to laakara. Naam. Wal mursalaati, e wondiri maana ɗin keneeli, naam, maana jarotooɗi maana keneeli, urfan maana jargol. Naam. Wal aasifaati, e wondiri maana keneeli, maana bippooli, naam, asfan maana e bippugol. Naam. Wan naasiraati, e wondiri maana keneeli, naam, caaktuuji maana toɓo. Naam. Nasran maana e caaktugol. Naam. Fal faariqaati, e wondiri ɗin maleykaaji, naam, maana jippinooji maana Qur'aan. Naam. Walla fal faariqaati, e wondiri ɗin maana maleykaaji, naam, seernooji maana goonga e fenaande. Farqan maana e ceerngol, naam, ceerngol. Fal mulqiyaati, naam, e wondiri ɗin maleykaaji, maana jippinooji maana wahayu. Naam. Zikran maana e jangtugol. Uzran, aɗi jeertina taggoore nde. Naam. Aw nuzra. Uzran, haɗi ngantina. Naam. Aw nuzra. Naam. Walla maana ene jeertina. Naam. Innama tu'aduna. Faamee de o podan ɗum onon yedduɓe Allah. Naam. E bannge maana lepte, o podan ɗum ko. Naam. Lawaaqi'un, ko huunde waɗoore. Naam. Maana sikke alaa heen. Fa idha an-nujumu tumisat. Naam. Fii maana koode ɗe, maana ɗe milsitaama. Naam. Liɓiyan maana koode maana iwi haa laaɓi. Wa idha as-sama'u furijat. Naam. So asmaan seekiima. Wa idha al-jibalu nusifat. Naam. So kaaƴe ɗe maana ƴaraama. Naam. Ɗe ngonti maana ceenal. Wa idha ar-rusulu, so tawii nelaaɓe. Naam. Uqqitat, maana ɓe ndentinaama. Naam. Li ayyi yawmin ujjilat. Wonande maana ñalawma mawɗo. Naam. Maana Allah jaaɗo ko ñalawma darnga, so nelaaɓe fof ngaddaama. Naam. Maana ndentinaama. Li yawmil fasli. Naam. Sabu maana ñalawma ceerundal maana tagoore. Naam. Wa ma adraka, holko anndintuma? Ma yawmul fasli, naam, holko woni ñalawma maana ñaawoore? Naam. Waylun, wayli woodani, yawma idin, on ñalawma, naam, lil mukaddibiina, wonande maana fennooɓe, naam, kala fennooɓe haala Allah, ɓen de maana lepte ngoodani ɓe, naam, e on ñalawma so ari. Naam. Alam nuhlikil awwaliina, naam, thumma nutbi'uhumul aakhiriina, naam, kadhalika naf'alu bil mujrimiina. Naam. Waylun yawma idin lil mukaddibiina. Naam. Alam nuhlikil awwaliina. Naam. Mbela min kalkaani, maana leƴƴi, maana gadinooɗi, naam, leƴƴi, maana gadinooɗi. Ɓen njeɗɗuno annabaaɓe mumen, naam, ɓen de maana min kalkiiɓe, wayno Luuɗen, maana Aaden, naam, wayno maana Samuuden. Eyyo. Summa nutbi'uhum, naam, to min ndewna e maɓɓe, naam, al-aakhiriin, maana sakkitiiɓe, naam, maana yeddooɓe. Kadhalika, hono noon, naam, min kalkirnoo leƴƴi maana ɓennuɗi. Kadhalika, hono noon, naam, naf'alu, min gollirta bil mujrimiina, naam, kala ɓen maana yedduɓe Allah. Naam. Waylun, wayli woodani, yawma idin, on ñalawma, naam, lil mukaddibiina, wonande fennooɓe haala Allah. Naam. Alam nakhluqkum min ma'in mahin, naam, fa ja'alnahu fi qararin makin, naam, ila qadarin ma'lum, naam, fa qaddarna fa ni'mal qadirun, naam, waylun yawma idin lil mukaddibiina. Naam. Wi alam nakhluqkum, mbela min tagaani onon yimɓe, naam, min ma'in, ummoraade ndiyam, mahinin, koyɗam. Naam. Min tagi on onon maana ɓiɓɓe Aadama, e ndiyam maana looɗam, naam, ko e ndiyam maana maniyu. Eyyo. Fa ja'alna, min mbaɗi ndiyam ɗam, fi qararin, maana e nokku, makin, maana keɓiniiɗo. Naam. Min mbaɗi maana ndiyam maniyu, e nokku maana keɓiniiɗo, naam, mo ngannduɗaa henndu yettotaako toon, hay huunde yettotaako toon. Naam. Ila qadarin, fewde e sahaa, ma'lumin, maana ganndaaɗo, naam, fewde waktu maana ganndaaɗo, naam, e nder lebbi jeegom, naam, walla lebbi maana jeenayi. Fa qaddarna, min koddiri tagde maana neɗɗo o, naam, min jaltini mo maana oɗo aduna. Fa ni'ma, taare, naam, al-qadiruna, taare maana hoddirooɓe. Naam. Waylun, wayli woodani, yawma idin, on ñalawma, lil mukaddibiina, naam, wonande fennooɓe haala Allah. Alam naj'alil arda, naam, mbela min mbaɗaani leydi ndi, kifatan, ne heƴi on, naam, maana onon, maana wuurɓe, naam, oɗon nguura e dow leydi, ahya'an, onon wuurɓe, naam, oɗon nguura e dow leydi, naam, wa amwatan, onon maayɓe, oɗon ngubbe e nder leydi. Naam. Mbela min mbaɗaani leydi ndi, maana ne heƴi on, naam, wuurɓe maana e maayɓe, onon fof oɗon keƴa e leydi he. Naam. Wa ja'alna, min mbaɗi, fiha, e leydi he, rawasiya. rawasiya kaaƴe, samikhatin, maana toowɗe. Wa asqaynakum, min jarni on, ma'an, ndiyam, furatan, maana mbelɗam. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande fennooɓe neemaaji Allah, ɗiɗo neemaaji Allah. Allah tagi on, waɗni on ndiɗo leydi, on wuurɓe, onon maayɓe, ko onon kadi e leydi he. Waɗi kaaƴe maana mawɗe dow leydi ni, woto leydi dillitde mon, o yarni on ndiyam maana mbelɗam. Njeddon ɗiɗo neemaaji, waylu woodani e on ñalawma, kala jedduɗo neemaaji Allah. Inɗaliqu, kamɓe yimɓe jeeynge. So ɓe ngari on ñalawma ɓe mbiyane, inɗaliqu, maana njehe, ila ma kuntum bihi, fewde ko laatinɗon, tukadibuna, maana oɗon penna. Njehe naatoye maana jeeynge, oɗon mbiyatno jeeynge maana woodaani, jooni on ngummitinaama. Njehe naatoye maana jeeynge, inɗaliqu, maana njehe, ila zillin, fewde e ɓuuɓri, zi salasi, joomiraaɓe maana tati, shu'abin, maana burli. Ndi ngannduɗaa ene jogii maana burli maana tati. Kono cuurki maana jeeynge jahannama. Jeeynge so huɓɓaama, waɗa ko cuurki maana mawki, waɗa maana loosi, maana loosi tati. Ɗum waɗa maana comme no ɓuuɓiri ni. Ɓe mbiye kamɓe maana yedduɓe Allah, njehe fewde ɓuuɓiri, maana jeeynge, maana jahannama. Ndin ɓuuɓiri noon, ko Allah wiyata la baridin wala karimin. Ndin ɓuuɓiri wona ɓuuɓndi, wona maana teddundi. La zalilin, ndin ɓuuɓiri maana ɓuuɓaani. Wala yughni, ndi duncata, min al-lahabi, maana e nguleeki maana jeeynge. Innaha, ayno jeeynge, tarmi, jeeynge ne weddo. Bi sararin, e feere, kal qasri, baaɗe no kuɓeeje maana mawnude. Ka annahu, e leppeete jeyngol jahannama. Jimalatun, ko gelooɗi. Sufrun, maana uwe. Sufrun, maana coyɗuɗi. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande fennooɓe haala Allah. Haza, no oɗo ñalawma, yawma la yantiquna, ñalawma ngannduɗaa kamɓe yeddannooɓe Allah, hay gooto e maɓɓe suusa haalde on ñalawma. Wala yuzan lahum, ɓe jamirtaake, saha maana ɓe ngantina. Wala yuzan lahum, ɓe jamirtaake. Wa ya'taziruna, saha maana ɓe ngantina on ñalawma. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande fennooɓe haala Allah. Haza, no oɗo ñalawma, yawmul fasli, ko ñalawma ngannduɗaa ene seernde juulɓe maana heefereɓe. Jama'nakum, min ndenndino onon maana fennannooɓe, wal awwalina, e adinooɓe. Fa in kana lakum, on sa min mbiyan on. Fa in kana lakum kaydun, e tawi oɗon jogii maana peeje e dadde e leepte Allah, fakiduni, maana pewje. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande fennooɓe haala Allah. Innal muttaqina, ayno hulɓe Allah ɓe, fi zilalin, ɓe nden fawi waɗeede, maana e ɓuuɓeeje, maana a faami. Leɗɗe maana aljanna, wa uyun, maana e cewle, fawakiha, muyanteeje, ma yashtahuna, monaani kala maana koye tuuya, ɓe mbiyene kulu ñaame, washrabu njare, hani'an maana kon weltiiɓe, bima kuntum, sababu ko laatinɗon, ta'maluna onon golla. Ay inna no minen kadhalika onon daani, najzil muhsinina, ko noon de min njoɓirta kala maana moƴƴinɗo maana golle. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande fennuɓe maana haala Allah. Allah wiya kulu, ndahmiro ɗe, onon maana yedduɓe Allah, kulu maana ñaame, wa tamatta'u, ndahmiro ɗe, maana onon yedduɓe Allah, e oɗo aduna. Ñaame, ndahmiro ɗe, qalilan seeɗa, wadde maana nguurndam mooɗon. Innakum, onon mujrimuna, onon de maana ko yedduɓe Allah. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande fennuɓe haala Allah. Wa idha qila lahum, so tawi a wiini ɓe kamɓe yedduɓe Allah, irka'u, maana njuule, la yarka'una, maana ɓe njuulata. Waylun, waylu woodani, yawma izin, on ñalawma, lil mukadibina, wonande maana fennuɓe. Fa bi ayyi hadisin, woni fof e yewtere ba'dahu, caggal oɗo Qur'aana, yu'minuna, ko ɓe ngoongɗina, kamɓe maana heefere.